Fulɓe gadde sukaaɓe mon jannga. Fulɓe jaare sukaaɓe mon janngirde. Jaare rewɓe e worɓe. Ko e hitaande 2021, Buuba Fulani fuɗɗi yimude. E nder gimi makko ɗin, himo waajoo ngaynaakooɓe wonuɓe e laddeeji. Go'o taw e ɗemngal Fulfulde ɗon tan jimiranmi, mi yimata ɗemngal gongal kaden, e Fulfulde tan jimiranmi. Nden bo ko puɗɗumi gimi am, mi fuɗɗi e waajaade. Kan woni ko, kan woni mi nodda e banndiraaɓe meɗen Fulɓe durooɓe wonɓe e ladde, ɓe yaara ɓiɓɓe maɓɓe école. Kan woni janngirde ko nandi e mun, cohésion sociale, ko tubaako en wiyata cohésion sociale, kan woni ko puɗɗirmi yimude. E daga gaɗa majjum ni, mi naati ley culture o, c'est-à-dire fina tawa Fulɓe ko nandi e muɗum. Fulɓe durooɓe e ladde ɓurde janngeyo. Fulɓe durooɓe e ladde ɓurtoy janngeyo. Ko noon yewtereeji makko ɗin ko haqiiqaaji. O naalankoojo wo yimɓe ɓen hino yiɗi gimi makko ɗin. To goonga Fulɓe, ɓe jaɓi ɗum sanne, parce que iɓe anndita ko mbiyammi o, e ɓe paama bo ko gonumi haalde on, ɓe paami bo ɗume woni e anniya am. Donc, to aɗa haalana neɗɗo ko anndi fuu, a tawan emo anndita sanne. Donc, miɗo haala ko ɓe anndi ko, donc ɓe anndita ko kaalanmi ko, ɓe paami ɗum sanne, ɓe jaɓɓike ɗum du e juuɗe ɗiɗi. Buuba Fulani yimay kadi ko yowiti e giggol. Hay ɗum, gimol makko ɓurngol e lollude no wi'ee Ɓinngel Koggi walla Baatayaagal. Nder gimi an ɗi jaltimi, e gimol ɓurngol towde sanne kan woni titre biyeteeɗo Ɓinngel Koggo. Kan woni titre ɓurɗo yaltude sanne, ɓurɗo woɗɗaade sanne, ɓurɗo heɗeede du yiɗeede. Kan woni titre Ɓinngel Goggo. Miɗo yiɗi ma, Allah na yiɗi ɓinngel goggo. Fami haalane laaɓa wiide an woni gurnan am, aha. E wi'e makko, gorko kala hino handi e baataajo. Ley titre on, à la base ɗumani fina tawa non, parce que ɗo to amen ɗo minon, valeur debbo, au fait, to amen ɗo no min jogii ɗumani debbo biyeteeɗo ɓii goggo. So a ɓaŋi, anon wiyatta so a jombi. So a jombi debbo, debbo mo jombuɗa fuu, so a ɓaŋay ɓii goggo, mo jombuɗa fuu, so a jombay ɓii goggo ma, ana heddani ma ta fen. A heɓay debbo mo ñayrata. Donc debbo ñayreteeɗo sanne kan woni ɓinngel goggo to amen ɗo. Kan woni ɓii goggo ma. Ɓinngel goggo, ɓinngel goggo, ɓinngel goggo, waroy ɓinngel goggo. Buuba Fulani ko naalankoojo yiɗaaɗo leyɗe heewuɗe, wona Burkina Faso, Ghana, Nigeria, Mali, Togo, wi'en leyɗe Sahel fof. Ko tawmi toon to goonga, to mi yahi toon mi tawa hano toon won to dañaami. Parce que mi tawan yimɓe no anndi kan toon sanne, no yiɗi affaire an o sanne, no heɗo jimi ɗin no wooɗi. Mi weltike sanne. O suka naalankoojo hino yiɗi anndeede e aduna on. Mamadou Adama Diallo, iwtuɗo Cotonou, RFI. Ɓii goggo ma. Ɓinngel goggo.